إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أي بندرا بشغلت الله جلنا لا صلى الله عليه وسلم هاجون يوتر من قانم قيم بيهابي إن عما يندر تود الله يلو بانجوجو واتيكو أن عن الإسلام كم يمران دينهود annabi ji kan wadani den hunde dina makko hedum ala e jamiroje makko sahaba e makko badan lam yasbut an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa lam yaf'al hadha ashabu rasulillah sahaba bi annabi ji kadin gullirani dani woni zikruji gondude ngamri e kelle yilo bangu e soppinu dum do foka yalano sanga nalado sahaba be mum ana yindahum jogi gandal non kambe bi ko be jiyawata ko wala ko be gollata ko be badata ko sa jeewidum e deftere Allah jogorani yitude sa jeewidum e sunna annabi jo ay hebata kambe no be jogi gandede Allah hirtinani be ngati bi Allah yu allamnahu min ladunna ilma kan ngada khidru odo joomiraado mi gandeni mo gandal umoraade amen gal gandal nan tun e gal don gandal be bi dum woni sababu kanko odo khidru kanko danno Musa en jaati ko on buri annabi Musa hunde fof batte masalaaji ko naati hakkunde mabbe fof jonno kadi be cikki kadi walla be pibi kadi wonde khidru odo kadi ko waliyu Allah wana nelaado Allah kono ko buri selludo tan kanko odo ko annabi annababi Allah kanko khidru o gandirta ko annabi Allah ndaw gayni haaldude Musa de o yo ma fa'altuhu an amri dum do ay gotel hemi wadiran tan yamiraade umraade am ala ko jamiraade ko Allah yamirimo anani dum won mufassirin en haabe ko dum jaari wonde ko annabi Allah anani kanko imamul qurtubi ko non wi baydawi e salabi ibn kasir e do foko non kolliri hay ganda imamun nawawi ibn hajar fof kan hala jaari e wab e yo ko ondani jonnon kanko odo ka do hala dum woni ganda ko buri hewde hen ko hen baazi jonnon ma en kal ko buri lullude dido laabe der aduna lawol foto buri sankitade ha yotto kadi ene mutaabe nangi gaabe ene ko sankiti gaako anani kambe biata asulu kambe biata nidi e tazkiya e kala lawol na jogi zikruji mun bangi e duawuji mun bangi e wirduji mun bangi e gaatureji mun e jalogal mun bangi du ko sun khasta biha anani dum gorno ina jaako ganda ko addani julbe hande beedude feccade ko gornam hankadi pamudirta bamudirta fere wotere hala ngoto goro fu jaati hu goddo wana jul sen jeewi lawol fu ganda laabi booji ganda cankitiide dow leydi he anani tariqatul jailani goldo jaago da laabi puppidar adan gandini odo gardiru mo biyatan ardu mo dakkanta goldo lawol o ko ahlus sunna wal jamaa ko neddo gando ko bagdad najo dan gandi bagdad fe wuro ahmad ibn hanbal musallasus sunni e der leydi iraq dan gandi ton
anani ko tono ubba non ko non hatta kala jogido hunde jawar ko mo takki mo askitine den hunde nawna dum ha do ina jahen sa immimo do ngara e tariqa rifa'iyya bangal popularity sankitade aduna he so jeylani o benni ko rifa'iyya o riwi han ahmadur rifa'i gollo no ko on askitinte anani odo non sa yi alum makko jattere kanyum en mo jida fona jogi silama mun e kafa mun e paka mun kambe gudum be pijirta de do gede be choppondira anani mislu si onon shia en ni tanay hunde be ciartani sa ummi ma do ngara dari o goddo wite o tariqatul badawiyya dum no ko ahmadul badawi odo no jogi ganda yanande tawnande ha do wurnu ya madinatu tawba dan de ganda fetuji mawdi watte ton par hitande mbaraton bidaje ha hewa mbaraton bidaje ha hewa ha hewa e shirki yaate gede o nyide den jaata e din ha hewa jalode kewde taw dum no ho sallata yaade daatini l'islam anani dum do hawno o lawol no sangiti leydi misratu ko wete tariqul badawiyyan ina jogi no gol jogi non chate godde ngati bayu mi yo ko han jeya shinna wi yo ko magol iwi anani furwa tan ha hewi awlad nu ko han jeya kambe ko ni jalogal mabbe anani kala tiar no jogi no jilista almube mun e yo yalbasuna imamatan hamara kambe ko ruzi an kambe ganda ko pilki bodeji be badata anani kambe be do ko pulki bodeje mbar kambe badawi en be lawol badawi yan ko be bo lawol gongol no wodi wete ko addu suqiya dum do ko ibrahim addu suqi gade ganduda on kanyun ubba ko wurono wi addu suqtu leydi misratu wonde kanko be mbi sa jeewi tan gud buuji nay gonde der aduna di kanko ko hen goto be mbi gud buuji di gud bo mbi be jaago tambi be aduna be kanko mo jeya hen kanko odo anani mbi kanko mo jaawa do be dirji aduna ha iyadan billahi ka halam bon anani lawol gongol wete ngadda ko tariqul akbariyya e akbariyya odo ko askidinde ko muhiddin anani al mulaqqab indahum bi sheikh al akbar ibnu arabi odo mo ganda addi cadele mawde leñol he kanko ne aw kanko askidinde ko do lawol ko makko e kambe no ko woni aqidaaji mabbe di wahdatul wujud nan hunde fo ko allah ko jiida fo ko allah ko e kambe be jogida fimde ha lafti terbe ciudaaki be moggitaaki hen e yo kambe diina mabbe woto fay hol jalode mabbe kambe be kewani hala yani ko tobe kal e mi sa waawi kay waas jahalde ni ko dum buri yide dum won jaata yi alum e makko won wi cel ay goto halta kadi wol uzla e jonyaade ay goto be takkonde sa ay goto be koddata wol juu e ikitaade heegi hono mabbaade heedude kay ala anani wasare wasidaanaade jam e dum do wonde do gede woni kambe jalgal mabbe a halata kala kay neddo goto mabbe haaligi anduga taw non ngal salel mawde mbadi sona dum kambe diina mabbe tariqa mabbe o ko ala samti ala adami al kalam masada anani kono kare wal uzla wal ju'a wal sahar e heegi kay e jonyaade yimbe awoy walde hinki dina taw daanaki ko hen jeya e sen gummi mo don garan lawol gotol wi de ko ash-shazaliyya e par ordre ngodul ni jaako buddi sangitaade do aduna he lawol abul hasan ash-shazali ko jeeta labi kewdi ngari hankadi cagal foko do tan cindi din ko cindi din ko gabbitinaade tan sona di do ngoni ganda labi gadani kay e shazali on na sangiti leedi misra leedi yaman anani ko non kadi ha e hunde der maghrib e marrakech to ina ton anani e hirnaage jazair fi gharbil jazair anani gollo lawol ni sankiti no may afrique he kono caggal mum kadi gol ngalda gol ngabbiti anani gharbi afrika ina hen tariqa al bagdashi gol do kanyum ne ko lawol atrak en lawol sufi an ko atrak usmani an ko beedo gol don ko non wiyete gol don ha joni ne heddi ha joni ne heddi ko non kadi lawol gongol wiyete ko tariqa al maulawiyya gol don kadi fuddi gol ko jalaluddin rumi on ubba ko wurono wiya kuni to leydi turkiya to eyo kambe non mbaɗirta ngamri mabɓe ni nandane hay goto kambe mbaɗa tan kuufa ne yeeje tan towɗe tan ɓe mbaɗa yiilo bango tan cuuɗi jeehi goppiga mabɓe becce mabɓe kaaɗa anani wi qa'im min arraksi anani wa dawrani bi tariqatin muayyana no mbaɗirta nane hay goto wonno cefi e ñangi fo na hen sa wi aɗa waɗa hen tan a sultan caama anani gonɗo lawol ne heewi no doole to aasi to anani hande heddi tan ko seeɗa calali kon mabɓe tan keddi to turki to wallahi yoga e wuro nan to siri ton wiye halab se gummi oɗon gara lawol ne wiyeɗaɗi a naqshabandiyya eyo golɗo no fuɗɗi ɗum ko bahu baha uddin naqshabandi e mbi golɗo lawol jeyakoye laabi suufiyan koye ɓurɗi ganduɗa newade e mbi kay asil golɗo no koye chagile an kagal jeeya eyo kamɓe sa ƴeewi kamɓene ɓe jogui zicre uji mabɓe banggui
awa kamɓe ne ɓe cankiti wol ɗum leydi faris to e leydi hinde ko toon ngol ɗo ɓuri heewde doole naqshbandiyankewol ngol ɗo e asiya bangge hirnaange o ene jeya heen laawol gongol woni ɗawiqol qubaysiya e yaal qubaysiya ɗiɗo koye jamaaji kulɓeniiɗe ɗum ɗo kosa groupe groupe kirtuski ngannduɗaa niɓɓiɗɗi ɓeeɗo hay gooto ngannduɗaa ko jahata e mumen eyyi ndeɗo fedde ɓeeɗo ngol ɗo laawol ko ɓuri heewde heen kamɓe koye rewɓe hay gardiɗo laawol ngol ko debbo ko jamaa sirriya nisaiya sufiya tantasibu hadihi tariqa aw tunsabu hadihi tariqa ila mara'a debbo wiyete ko moniratil qubaysi anani ko wiyt ganduɗa tariqul khatira laaɓi ɓurɗi hulɓinade kay ɓurɗi wadde humud e ɓurɗi bonnude e nder dine l'islam he eyyi sen gummima ɗon joni ma en gar ko wiyete zicreuji al azcare inde sufiya eɗen gandi zicreuji ɗi ne pecci waɗi ko pecce ɗiɗi ɗiɗo zicreuji ko arduji tan dokketɗa natta nder suudu ma ana rokkama ndeɗo inde ko ɗum ɗo kalata bon zicre goɗɗo nan toon wiyete ko qismun jamaai ɗum ɗon ko dental yimɓe fof nden tan cootidina daaɗe mum enna lengguina anani ɗum ɗon fof ina nder ganda fiya kuuji ene winda nder defte he e tawi ko inde ma walla koɓe dukkuma inde ko mbiya haal galle ma ɗum ɗon ko ceerno rokkatma adadu o yurattibu lahu cheikhuhu fi tariq summa bada dalika yusalli an fi sigatin khassa kadi kamɓe hayno juulirte annabijo kadi goto fof jogui ko siga mum khassa eɗen gandi kam nelaɗo nde yimɓe namni hono juulirte e makko nde sahabaɓe gaari e makko namni caggal nde jomiraɗo wi e nder qur'an inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nnabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن بي النبي جو واتنا آيوك من فامي وسلموا تسليما دم غير من غندي دم قلنا نحن من جوي رسائما وإن بي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ina laaɓi ceer annabijo ko ni wi sahabaɓe sahabaɓe soɓe juulanno e nelaɗo allah ko ɗum ɗo ɓe janganno alma meɓe men figonayoɓe fof ko ɗum ɗo wona e defte mabɓe taabiina en fof ganda goɗɗum ko ni ɓe juulire e nelaɗo sallllahu alih wa sallam ha woni ganduɗa duuɓi no foti temedde woɓɓe gaari mbiya ala oɗo salatu yonaniɓe kamɓe maɓe allah rokka ɓe salatu goɗɗo tan direct hakkude mum e mabɓe kamɓe ko annabijo addi ko yonani ɓe heƴani ɓe fewintaki ɓe welani ɓe ala baraji nde addi ɗum ɗum addi ko ari ko anani ɗum waɗi goto e mabɓe fof no jogui siha no juulude annabijo sifa khassa anani ganduɗa ala an tariqatin ahar eyyi ko hon noon kamɓe sani noɓe juulirta e annabijo ni ina serti ganduɗa to sageliya to ina serti dusukiya to ina serti rifaiya ina serti sarawardiya ina serti mawlawiya ina serti taw noon salatul ibrahima ko on annabijo jangguin ko on janggatene tahiyatu ko on wona defte men ɗe foof fiɓude kono ɓe mbiya ala on ala baraji kamɓe kay ceerno mabɓe rokkama goɗɗo iwrade to allah annore tan kayitol annore tan direct tan ha saami ceerno oto juuɗino nder niɓɓere jamma ɗo ɗi ɗum tan yoni dalil ɗum tan woni sanade sanade ala seede ala allah faabo koy ɗum ɗo woni ganduɗa ko mbaɗirta ko zicreu ganduɗa mum far no wodi zicreu fardiya no wodi jamaai no zicreu jamaai o ɗum kadi ɓe jogui ko dente dente goto fof no jogui dental mum e nder yontere hono ɓe ndentata kamɓe alumɓe ɓe kawriti hen ɓe gara ɓe pilto ceerno o joɗoto hakkude ɗo hankkadi tourno ɗon ewa kamɓe hen kadi ɓe gala ɓe pilto ɗum hankkadi ceerno o haalnaɓe ɓuuri laawol ngol ha ɓooya kadi ɓe ganduɗa hollaɓe gandano ɓe kaani waɗirɓe anani ɗum ɗo foof addi ɗum noon ko li buɗi himanil ilmi wal hadis sa woɗɗitima deftere allah e sunna annabi e goto anda to jantoyta eyyi ko wandani kamɓe ɓeeɗo kadi ɓe mbi aha zicre uji mabɓe ɗi annahum ahaduha so wiyama soɓe ndiyama onon kam ɗiɗo zicre hoto giwru moon ɓe mbiya ko khidri haalaniɓe alayhi salam nani taw ko haqiqa tan ko yahablu cheytan anani ko wonnani yaabu bien funtaɓe tan no fijiraɓe zicre uji ɗo foof sanade ala hen seede ala hen ko ɓuuri hawnade hen jiyani inde goɗɗo nan hen taw ko ajamiya wona hay arabiyankojo ko inde ajam tan ganduɗa ɓaleri kurum anani inde ganduɗa seeɗaneji e jinneji taw allah meeɗa wiyede noon eyyi sen ƴeewi joni kamɓe ɓeeɗo ina jeeya awra duuji mabɓe kamɓe ɓeeɗo ɓe kalaten oɗo groupe ɓe mbiyata ko ya ɗahala fouchiya ɓahala fouchiya ɓahala fouchi anani anani mbi inqada arrajao illa min ko soɓe noddi ndeɗo inde e mbi jikki amen fof boni sona e ma an goto min mbaɗi jikki ya ɓahala fouchi
dum non na ton est ce Allah meedi weeda da hala fush walla mbi a mun saga kun hala un yas walla mbi ma dam da kada jeshun muhammadalu walla mbi ma ya sheje kadizin kada rishin walla mbi amla halam hud adani tay ko dariqa hatmiya ngollo kambe nganda woni nganda lawul sammaniya na wodi anani be don ne na jogi karfe tan be cengondiri ton anani la tu'rafu fiha tatarakibu kalimat ta hali arindi ni kira furu ala ya ni men don kan andu ko dum woni ko ashiya ghamida da ko gede tan nganda nibbi e gede tan ganduda nibbi de gede tan ganda jibide ma ya illa asma ash-shaytani ta ko yinde shede ne tan ko namde malikaaji di de kambe yimbe be bi Allah ko malikaaji min de wanno malikaaji de bi jomira jomira subhanahu wa ta'ala malikaaji bi subhanak hanani jomira Allah bal warani be bal kanu ya'buduna al-jinna be ka ko jinneji de wanno sa jeewi tan suratu sabai do hala kanan don bal kanu ya'buduna al-jinna aktharuhum bi ko buri haa ko jinneji gondi ko buri haa re jaagoran neddo na jogi ko jogi do ko na limtir so na inde sheere ne je jinneji anani shirkiyat shirku billah anani fiha dalalat kathirna wa majjara wad anani go nawone ko shirku billah noddu bi dido jinneji kal haldi jinni ngari jinne anani ko andani dum do woni ganda ha joni ko mbadirta ndani ko anani dum do kala kay mo be noddi be dum al madad addu ballal ma addu ballal ma addu ballal ma anani dum woni jana do nata kalwa hakke balde safande ne hankadi ne hebi don na hucciti hirnaange na jode nguru rawandu en nyama ko harbi no rutto gari wi a ha ko inde Allah so yalti o mo hanga so famudirane sheede neji he so be milti mo don kello fitti ba fallo yalti awa mbiya ko inde Allah hangdi ni moto kakki Allah anani ko andani ko annam dum woni ganduda kambe be do dum woni ko be gardori tan dum do woni ko be gardori ko dum do be dokkata yimbe be dum do woni ko be janginta yimbe yo jangu ko annam hanka dum woni sababu deftere Allah ne feram woni sababu sunna annabi jo kama susa jangudi arana biiten da koy mazhab mali holtan dual garda e der leedi men he tawda mu wadda malik na jangine hen ala kala deftere wande haditheji ke Allah wi annabi yu sanan na hen be kuli nen deftere be nefi dum be cisinde hangan nen deftere ke Allah e program na famdi de sonata joni ko watti jangere seeda seeda ko wona alma e maliku winda deftere go ala be jabata nen hundu ay ko windita ko bangeji goddi e ngaroji ko ko winda e sawnduji ko kambe dum tan be jidi e ko handani ko ran e ko handani annabi sallallahu alaihi wasallam hay zikruji halna no men di ko janginno sahaba e makko jangini be du'a goto goto wi amantu nabi kallazi arsalta wal bi rasulika allazi annabi sallallahu alaihi wasallam fiini tan mu wi ala wiino biiru mi dani tan anani ko no biiru mi ni ko no ndam biirata feew anani ko hon non di annabi sallallahu alaihi wasallam ko ni jonno kambe be tali jangudu salatu ibrahimiyo ko ko be jangade salatun nariya salatun nariya nan wodi salatun nariya nan wodi salatus samadiya nan wodi salatul mashiya nan wodi gudde gudde a hewi tan gudde nan tan ajen kalan ene anda yalla faabo tan anani dum woni ganda be marata groupaji mabbe e tanzimatuji mabbe bobe siyan midan groupaji kewde nan crepuscule groupaji nibbi ko di jahata e mun ko haalata ɗiɗo groupeji ne gaari aɗa nde suuɗata anani saɗa naata hen wiyete ko woto hiñno ardi woto enquite woto namno enka e nanggu tan deƴƴa joni noon koɓe keeɓi popularité keewedi ko enkadi ɓe mbatti bafñidde enkadi boneji gonɗi nder ɗi fo noon jogori yaltude anani ɗum woni ganduɗa woni hen ko ɗiɗo yurduji mbima nda nde ɗo inde Allahu Muhammadou ko noto haɗɗon nde mbiyata ko sey jaka jisin Allahu Muhammadou kadara jisin walla mbiya amla halam hud anani ɗum ɗo woni ganda ɗeɗo inɗe ɗum ɗo woni koɓe jogui ɓe majjinira yimɓe koran wonno sa jeewi ɗiɗo ɗukkusaji ko ɓuuri hewde hen ko hundeji heɓra ganduɗa ko añɓe diine Allah e añɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam gari tan ko woppinde yimɓe diine o anani woppinde yimɓe diine Allah ko ɗum woni golle ɗe ko annabijo adduno ko sunna mum o yo woppe tan anani ɗum waɗi sen jeewi ɗiɗo laabi nan jogui ha joni mbiɗen popularité leyɗele kalɗen ɗe foof anani kamna jiya askaruji ɗiɗo noon kamɓe biduni asani ha gotel hen ala sanar kay e asma ajamija ɗeɗo en nani ɗeɗo inde kam eɗen gandi ɗum ɗo kam tawi aɗa firta ɗum kam no hawni ɗahala fuusi kam eɗen gandi ala firu tawi ɗum woni sammani en halwati en foof ɗiɗo laabi ko ɗeɗo gueɗe gooni hen
dañ ñaagi joomu raal subhanahu wa ta'ala yalla rek men fam di dine l'islam ay ko hondani bandiraabe biiden laabi di di keewi façonaji tan ha heewi ay sa jiwi non kanji yido laabi ko buri hewde na tanu asilo mako hindus yi wallahi buudiyin en eden gandi wallahi sihi wallahi ganda ko te nasara yahud wonno ko beedo kadi ngoni no hen di don laabi jalti ngareede gassini ko mun en ga e diine he gaddi yedo fuble bon eden gandi gire kewde nani hande e der julbe no batta non ko hunde asilo mun ko hindi yankore ko hindus en rewobe naggi be do ko dun ton hunde iwi kambe den gandi laabi di kewdi ko ton fuddudi al barhamiyya ko ton won diana barhamiyya anani ko eden gandi ko diineji wataniyata ko toru sakile ko buri yawde yimbe sindi yan ko be dum woni ganda fuble mabbe e bi jogi ton agidaaji bondi aadaaji di kawrata e hakkille e tawangal gal fewani kadi be booyi hen be booyi hen be booyi hen ha nyalawma han eden gandi kambe diineji mabbe di awa sen jeewi ko sakkiti ko walli fanama defte defte nan ton di don biya ko yon den diineji hindiyan ko be di anani e du wadi hande sa jeewi kambe awa kambe no odo diine no walla kambe hindiyan ko be awa sa jeewi ko buri hawde ganda e pelle gonde gaade umma ko ton i walla e nasara walla e yahuda anani sen jeewi kambe hindu se mbede be jogi ko deftere wiete kitab majmu'atul vida deftere hawninde ha may hono mayri tidde jangude fo ala ko non kadi famde nde kadi no buri jangude nde tidde kono ko buri hewde hen ko jeloode ngoni hen dum jalogal dum do e mode passuji ko wiyete rumuz ha heewi tan ade bata famde e deftere mabbe ala nere fo wiyete ko raj vida e nedo deftere awa ganda ko ne wallifa walla ne yaa ganda duubi temay tata hadi isa arde aduna hen e mbi ala ko duubi ganda no foti haddi hakke temedde hakke ujunnaaji joyi hakko yiɗi garal Isa anani ndeɗo deftere ɗum woni koɓe jogii toon kamɓe ɓe ndewata ko jeygol hindusiyankoɓe ɓeɗon ko ilahun nar eɓe jogii taw touru wotuɗu walla sanam gooto oɗon ganda ko jey ko jeygol waɗata présenté aglimɓe mbiyata ɗum ɗon anani on Allah oɗon touru nduɗon sanamiru wiyete ko faruna faruna anani eɓe jogui kadi goɗɗo nan toon on ko ilahu shamsi wiyete on ganda on touru ko touru ganda nangue yo ganda on ganda on wiyete o woni on mbiyata serena anani walla surena anani ɗum ɗo kadi koye defte mabɓe woni deftere wonde nan toon yogoro eɗen gandi yogoro joni sankitima nokkuji kewɗi e yogoro fi onno tubakoɓe kala diine moɓe jiiɗi kayne moɓe jii kayne lullodire l'islam ɓe mbi ko yo wallite yo ɓamte e ñoƴƴete tan kay ko l'islam eyyi sa tawi ɓe jangga defte mabɓe ɗe noon no jalni sa tawi kamɓe ɓeɗo rufbaniyankoɓe le moins ɓe soɓe jangga deftere mabɓe nde cham vida ronkan andude koɓe jugulata ɗo ko dani ɓe mbinon woni hen ko doa wuji e ɗemgal hindu yankere wal dani e deftere mabɓe nayi ɓe nde nden kadi wiyete ko asiro vida kadi nden kadi ko noon fo ibara tan konnguɗi goni hen woni hen ko cefi woni hen ko jati woni hen ganduɗa ko tama e muji bonɗi ko ɗum woni hen huraf anani ɗeɗo gueɗe noon sen ƴeewi hande ko adda e nanna nder l'islam ko gueɗe kewɗe ne hen kadi anda tango toon iwi eɓe jogui toon kan deftere wonde nde wiyete ko maha baharta anani ɗum kadi ko ibara hindiya anani ɗum ɗon kadi ko jimi mabɓe goni hen jimi goni hen anani eɓe jogui deftere nde wiyete ko ramaniya e nden deftere kadi ha joni gue ko miijoji mabɓe e politique mabɓe sariyaji mabɓe e yoga e lamɓe mabɓe lamɗo fo noon mabɓe hosinde ko rama oɗo e rama walla defte mbiya ramaneya anani ɗum ɗo ko yowite politique aji mabɓe sariyaji mabɓe e discours aji lamɓe mabɓe fof no rendina hen anani ko hondani eɓe jogui barahut eɓe jogui kanda ɗeɗo gueɗe eɓe jogui toon gueɗe goɗɗe ganduɗa a tawan tan fof barahut jogaɗo ga ko toon tan iwi ko woni shamsul maari ko toon tan abou machal falakiɗe hen defte foof sa ƴeewi woni hen ko aqaidu woni hen ko piɓli hindiyankoɓe rumusaji mabɓe e jeloɗe mabɓe anani tawi ko aguidaji hindiyankoɓe ko aguidaji kawniɗi tan ha may ko sirku billahi meho tan anani eɓe jogui fiya ko goɗɗo wiyete ko karama karama ɓe mbi ko ta nasikhul arwah wahdatul wujud wahdatul wujud kalateɗo ga hunde fof ko Allah ko toon iwi koye fiɓinde mabɓe ye tan iwi kammene ɓe gonɗi nden hunde anani eɓe jogui oɗon ganda e goɗɗon miijo nden fiɓde wiytede karma ɗum woni ganda wonde awo ndeɗo hunde ganduɗa ko wiyete ganduɗa e annore kamɓe annore ɓe mbiyata
mbi annore jomiraade ko yan ganda dum do dum iwi kaza o kaza dum woni be gaskitina dum hondani dum woni mbi an neddo fuu eden gandi den fimde ibn arabi sufi ko dum jogi ibn al farid ko ton ibn sab'in bino do kambe be tacci mayo annabaabe ngari dari do donki bennudo tilmisani en fuu de do fibde jogi dum woni ba'du ghulatil mutasawwifa yoga non e fakitinbe e sufi yankobe eden gandi wona kambe fuu jogi nedo fimde ako honden den fimde woni ramde ari ha jodi kristien to wonde Allah ko Allah Isa ko Allah wonde kadi ganda ko wiyete Maryam ko Allah hankadi ko wiyete ganda de do gede fof ma den ko garo den hen so Allah newni insha Allah wade ganda ko wiyete ta faram fas ha be do la firu ko yute de do gede eden gandi kambe fiya kuji mabbe dina kawni be jogi gede godde ko sakre wiyete anani hindiyan ko won rewobe baadi ben ko baadi tan dewata wobbe nan dewata ko bolle mawde baaji leydi mawɗi woɓɓe nan en ndewata ko wiyete ñiibi mawɗi ɓeɗon fof no toon ɗum ɗo fof no rewe to leydi maɓɓe to rewoɓe nayi en rewoɓe ganduɗa baaji leydi bolle en rewoɓe ñiibi en rewoɓe baaɗi en eyyi ɗum fof ma dañi ko kawriɗen inchallah eɗen mbiya yo Allah faaboro kamen hakkillaji lobbi adda Allah ka adda kawral e leñol he enen fof yo Allah hawrodin golle men e sunna nelaɗo rabbana atina fi dunia hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله